bandiraɓe sehilaɓe musidɓe fulɓe renduɓe on calminama on jurama on jarama kadi on jettama no fewi on duwanama jaam Allah bajjo baɗowo ko weeli ɗum tawa noon hay goto firtata bisimilla moon e hayangoji men hande ko aljuma balɗe nogas e jeeɗiɗi e lewru mboyi hitande ujunaje ɗiɗi e nogas e jeegoo ruɓindo moon jaydeji de arti gam humpitde en ko ɗi piri ɗi pirtiɗi cari ɗi cakti e ndeɗo ñalande jaydele parlement ɗe arti e nde niɓre wiyande hende tarti ndeɗo ñamade nde ganduɗa nde lesdi sénégal ƴettinde to Abu Dhabi hina wayno tigui tigui de jayndele parlement windi ko TRS et polémique financière suite à un article du Financial Times et porté par l'opposition Cheikh Diba sans ambiguïté hina wayno tigui tigui de omo ganduɗa kam jogui koppareje lesdi sénégal e ɓamtare nde woni Cheikh Diba de ministre des finances et du budget kam de wi hay niɓre wotere tartaki nden ɗon ñamade nde ganduɗa nde ko koppareje kewɗe ɗe naati e nder sénégal kala ɗo ɗe potno rewne e si noon kala ɗereji potnoɗi hen sukkude ɗi cukki hen ɗum noon koko ɓe tawi saabu jayde nde windi ko les TRS s'inscrivent ainsi dans une continuité d'outils financiers déjà mobilisés en 2011 2015 ou 2018 hina wayno tigui tigui de lawol ngolngol ɓe ndewi ha ɓe gaddi kalis o e nder sénégal de koko ɓe tawi saabu hitande ujunaji ɗiɗi e nogas e goho woni 2011 hitande ujunaji ɗiɗi e sappo e joyyi woni 2015 walla hitande ujunaji ɗiɗi e sappo e jeetati woni 2018 de ɗum ko wayi noon waɗanoma ɗo e nder sénégal e wiide jayde le parlement ha jooɗi ko yowiti on ɗon alhaali de jayde l'évidence windi ko produits dérivés et dettes souveraines les inquiétudes de maître El Hadj Omar Youm hina gayno de tigui tigui omo ganduɗa ka woni avocat El Hadj Omar Youm de tew joguino ɗo jagorgal e jamanuji Macky Sall de kam wi hombo faayi hombo huuli janggo jaam sa renaki sénégal de ma won e basal mawgal e si noon ma lesdi ndi won e caɗele mawɗe noon tigui jayde nde windiri ɗum le Sénégal s'expose à une crise financière silencieuse hina wayno de to paɗen e caɗele koppareje de sa renaki ma en jotto ɗon ɗum noon woni sababu o de ko ɗe ɗo koppareje kewɗe ɗe gandanɗa heɗe ñamloye e caggal lesdi heɗe gadde e nder Sénégal saabu jobgol ngol weɓrata noon no hannirta ni e wiide jayde l'évidence jayde l'exclusive de kam arti ko e ñalande nde gandanɗa hende mawnine ndiyam e nder aduna he foof noon tigui jayde nde windir ɗum journée mondiale de l'eau ne wayno noon omo ganduɗa en kam jogui jagorgal paangal e ndiyam e ko yowti ko e hen hina wayno de kam e nden ɗon ñalande de holleri tigui tigui liggey mantiniɗo omo ganduɗa waɗimo e duuɓi ɗiɗi woni e hoore ngal ɗol jaɓorgal joguigal ndiyam e ko yowti ko hen jayde nde windi ko le ministre tire le bilan de 2 ans et annonce de grandes réformes hina wayno noon tigui tigui omo ganduɗa kam tigui woni Cheikh Tidiane Dieye joguiɗo jagorgal pangal e ndiyam e ko way noon de holleri noko tigui tigui ma eɓɓoji mawɗi jekkite gam fa'anude e liggeyaji ɗi ganduɗa de ko e ɗam ɗon ndiyam ɗam fayi fambo kala e nder Sénégal wawa heɓ ndiyam no hannirta ni noon tigui jayde nde windiri ɗum Cheikh Tidiane Dieye met les femmes et les filles au cœur de la vision hina wayno noon ɗum noon si yiɗi ɗum hantin kam Cheikh Tidiane Dieye de watti yakar mum e rewɓe ɓe e si noon e sukaɓe rewɓe ɓe ɓe ganduɗa de kamɓe goni e nder Sénégal ha tagui jayde nde windi l'eau et le genre un thème qui dépasse le cadre d'un simple slogan et constitue un véritable appel à bâtir des solutions inclusives et durables hina wayno noon siko tawi ndiyam yekkitama ɗam ɓaddinama walla ɗam waddama e rewɓe e sukaɓe rewɓe hina wayno de ɗum kam ɗum wona tan dande yekkitande e si noon ko golle mantiniɗe ɗum nari won e wiide omo ganduɗa kam jogui ngal ɗol jaɓorgal jowtingal e ndiyam e wiide jayde l'exclusif jayde enquête de arti e alhaali omo ganduɗa kam mbo yowiti e potɗo jooɗo e jappere goomu gendiji adunayankagal woni organisation des nations unies noon tigui jayde nde windir ɗum secrétariat général des nations unies luya parrain Macky Sall hino wayno de goomu Afrique o de mbo darima tigui tigui gam jaggirande Macky Sall gonɗoɗo ɗo hoorejo lesdi Sénégal gam wawa ƴettu nden ɗon jappere wawande heyno noon tigui jayde nde ɓesdiri hen ko l'Union africaine a décidé de porter la candidature de Macky Sall les
54 chefs d'État ont jusqu'à ce soir pour s'y opposer ou l'adoubé Dakar contraint au silence hinawayno on ɗon gomu Union africaine woni gomu lesɗele Afrique denduɗe ɗe jaggirani Macky Sall hinawayno noon ɓe ganduɗa kamen goni heyniɓe lesɗele limore mumen heɗe tolno e capanɗe 5 de ɗo fa kikiɗe noon heɓe mbawi wi ɓe natti jaggiran Macky Sall walla ɓe mbi'a tigui tigui ɓe jaggirani ɗum noon ko hakkude ɗo kikiɗe ɗum andete Dakar noon woni Sénégal ha tengti e ɓe heyniɓe lesdi ɗiɗe ha joni ko e deƴƴere ɓe goni e wiide jayde l'enquête jayde Sud Quotidien de ko noon tigui gonɗiniri ɗum saabu windi ko validation de la candidature de Macky Sall au poste de secrétaire général de l'ONU. L'Union africaine franchit un cap hina wayno tigui tigui de ngam gonɗinde wondeno o bagala ka woni Macky Sall de hombo yiɗi jooɗo e jappere organisation des nations unies de gomu lesɗele Afrique de woni Union africaine darima tigui ngam falgude palal ngal ganduɗa de ngal hollirat tigui tigui kamen darani Macky Sall ngam wawa won keyniɗo on ɗon gomu gendiji aduna yankagal woni organisation des nations unies non tigui jayde nde windir ɗum le processus de désignation du candidat africain au poste de secrétaire général de l'ONU connaît une avancée majeure hina wayno de tigui hollitama ngam o magalaɗa ka woni Macky Sall wona candidat toon to secrétaire général mbo ONU de ɗum kam hanti ɗum laaɓi walla liggey mantiniɗo waɗama hen e wiide jayde Sud Quotidien jayde La Dépêche de wi ko tolnoto e temedde ɗiɗi balɗe keddi jottoɗen e pijirloji ɗi ganduɗa ko mawɗi ɗi ganduɗa kam ɗi pottitinta sukaɓe ɓe ɗo e Dakaru hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e jeego ha taki jayde nde windi JOJ Dakar 2026 des avancées majeures à un peu plus de 200 jours de l'événement ina wayno noon kala ko fotno hen waɗe kala eɓɓoji e batuji ponnoɗi hen waɗe gam ɗum ɗon foof wawa yuɗɓine no hannirtani de ina wayno tigui tigui jayde Le Dépêche wi ko worto gomu gonɗo e dow hen ha tigui janggo jaam foof rewa lawol on ɗon gomu biyeteɗo commission de coordination du comité international kamen dey ɓe ƴeewi tigui tigui kala ko fotno ƴeewe ɗo wawe won koɗorɗe e si noon kala ko foti ko hen yoyito e ɗin ɗon pijirloji e si noon e kala ɗo ɗi mbawi waɗe bowal ngal ɗi mbawi waɗe woni stade woni koɗorɗe e si noon hina wayno on ɗon gomu de mbo ƴiwtima mbo ƴeewi mbo andi tigui tigui dal wot ko waɗa hen ko mantini ɗum noon ko caggal de ɓe pottiti boli 7 heɓe ƴeewa heɓe ƴewtindo ha ɓe ji tigui tigui ɗo ɗo faade ina moƴƴi e wiide jayde La Dépêche jayde La Libération arti hande ne e ɗum ko yowati e alhaali gora débat en walla gorkati débati en layeteɗo e nder Sénégal ɗeɗo balɗe jawtuɗe ha taki jayde nde windi ko on ɗon brigade gonɗo Keur Massar de yurni téléphone aji ɗi ƴewtidiɗi nden tigui yi ɓe ganduɗa kamen tigui jilla e on ɗon alhaali ina wayno noon woto hen tigui hewɓe ɓe ganduɗa de ko ɓe sagataɓe e ɓen gora débat en noon tawa noon koɓe suuɗinoɓe hina wayno hande kam ɓe gandama ɓe jiitama ha taki jayde nde windi Kader Dia de batte ndiɗo nangue de kam tigui tigui de ɓe namni ɗum e nder gon ɗon tefode ko layi ko koko hulɓani nanɗo ɗum kala suuma hunko saabu Kader de wi tigui omo wondo sagata Pape Cheikh Diallo noon tigui jayde nde ɓisdiri hen o bagalaɗa ka woni Ousmane Kadior Cissé tawa noon ko jayde yanke kamne de fuɗɗi lamde yeddino kala ko tegano e dow mum e si wattidi ko jaaɓi foof hina wayno goɗɗo biyeteɗo Khalifa Traoré tawa noon ko jangowo e duuɗe towɗe woni étudiant de kamne wi tigui hombo lelodatno e Pape Cheikh Diallo jayde nde ɓisdi hen ko hina waɗi woɗɓe ɓe ganduɗa de ha joni kamenne heɓe ɗaɓɓite heɓe jilla e on ɗon alhaali gora débati gorkati en jayde nde gasniri ko tigui tigui ko tolnoto e capanɗe nayo yimɓe e jeeɗiɗo dey tawa ko e nder Sénégal ɓe nanga e on ɗon alhaali hina hen waɗi noon ɓiɗɗo France e si noon ɓiɗɗo Cameroun e ɓiɗɗo Côte d'Ivoire e Tchad ɓen foof de ko e on alhaali ɓe nanga e wiide jayde La Libération bandiraɓe sehilaɓe ɗum wonɗo seeɗa e komin gaddanno on e ko jaydeji ɗi dawi ɗi bindi hande tottidiren aadi ha sanga goɗɗo so weeli Allah joom baɗe e bawɗe o.